sankarande 143 ka tafsir al Quran de la dali walau annana haramenen nazzalna min jippinno ilayhim faade mabbe al malaikata malaikabe ben wa kallamahum immi yewti be wajibe al mauta maybe ben ka gaburuji wa hasharna min mubiti alayhim e yeso mabbe jodi yeso mabbe wajibe hulbin be kulla shay'in kala hunde e piji di men tagi din ubulan harano fewtondiri e mabbe hakke ko tay be do jabata waju Allah dali makano be wonali li yu'minu be gomdina illa an yasha Allah shawna si Allah yidi hoddiri walakin koni tun aktharam ko buri hewde mabbe jaluna ko be majjabe dum be anda dum wa kadhalika kono ni ja'alna min wadirani li kulli nabiyyin kala annabajo aduwan ganyo wano nelado wadirana ni Aba Jahl Walid ibn al-Mughira e ko nandita dum Aba Lahabi wano annabi Ibrahim wadirana Numrud wano annabi Musa alayhi salatu wasalam wadirana Fir'auna aw ko ni men wadirani annabajo kala shayatin al-insi shaytanuji ka yimbe wal jinni e ka jinna yuhihi no wahayna ba'dum yoga mabbe ila ba'din faade yoga zukhrufal qawli ka cudugol kongongol ghururan ka hodo walaw sha'a rabbuka si jomma no yiduno ma fa'aluhu be huwa tanu dum bamo wawno accude si fokkiti huude dum umuti nabe kaleedi fadharhum tertobe wama yaftaruna kambe ko ben fefindade ko Allah acciri dum wali tasqa ko fiyo jento ko fiyo yilu noppi mun din ilay faade mudum afidatul ladina berde ben la yu'minuna tawbe gomdina bil akhirati kala harabe jento dum be tewto dum wali yardahu fiyo be weltor dum wali yaqtarifu fiyo be faggito be fena ma hum konko be ni mogo tarifuna hibe faggito fena afa ghayra Allah ko hina Allah butakhimi dabbata kam nyaawo oye o walladhi kanko Allah ni anzala jippindo ilaykum faade modon alkitaba deftere ne mufassalan ko sendirde gonga e fenande ko finsitande walladhina ben atainahumul kitaba bimin okki deftere ya'lamuna kambe be ande annahu qur'an munazzalun kun jippinande min rabbika imurde ka jomi ma bil haqqi sabi gonga yandi fala takunanna wa ta'ala minal mumtarina jiyado sikitibe watammat timminu nebi kalimatu rabbika dalu yeji jomi mada din sidigan ka gonga wa adlan e kanun dal la mubaddila ala watitoli kalimati dalu yeji makkodin kongudi makkodi wa wasami kankon Allah woni nano alalim andudo wa in tutistaytun adoftike akthar ko buri dudude do mam fil ardi be wonbe ka leydi yudilluka be majjinte fes an sabilillah be telawol allangol in yattabiuna ko wadi non be jokkal illa zonna sona sikke sa jokki goddo ko jokki ko mo jokkinayma wa in hum be wonal illa yakhrusuna sona ko be hottoto be fena inna rabbaka anduno yawma huwa alamu kanko buri andude man yadillu on majjul an sabilillah wal makongol wa huwa alamu kanko buri andude bil muhtadina fi ubbe fakulu nyame mimma dukira konko janta ismullah inda Allah den alayhi hurimu in kuntum sallatke bi ayati ayaje makko de mu'minina hidon gomdini de holi wa malakum kunnun hebi olle Allah taakulu ndiron ko to nyamude mimma dukira konko janta ismullah inda Allah ne alayhi hurimu wagad fassara lakum gomdi Allah banginani on ma harrama alaykum konko harmi dumo illa madu turirtum sonara konko lorriti don ilahi faade mudun nyamudo wa inna kathiran ande ko buri dudude kon la yudilluna hibe majjira bi hawaihim sabu jokkugol belede mabbe den bi ghairi ilmin ko alday gandal inna rabbaka no joma huwa alamu ko kanko buri andude bil mu'tadina jaggutube ben ayaje den didi no mari sababu nuzul on nodday ka numéro téléphone 631 60 5309 657 même numéro 628 même numéro do tafsirugol yanya ala do ko fi menen ekkitoto be ala dali wadaru terte acce zahir al ithmi kala ko feñi kon e bakkatu wa batinahu e kala ko suudi bakkatu suudi wo feñi wo terte innal ladina andena be yaksibuna be faggitade al ithma bakkatu sayjuzawna araybe yobe bima kanu sabu konko be lati yagtarifuna hibe faggito wala taakulu wa tawnyama mimma lam yudhkari konko jantaka ismullah inda Allah de alayhi hurimu fendo hirsete wa innahu nudun Allah fisqun ko fasiki yagal wa inna shayatin andena shaytanuji illa yuhuna wallahi di wahayna ila awliya faade njatigiji majji on li yujadilukum fi be wenjo wa in ata'tumuhum wallahi son doftikebe innahum no kambe la mushrikuna ko be shirku be do awaman kana e kon lati do maytan ko mayudo fa haynahu min wurnitimo
وجعلنا له من ودن نورا النور يمشيه ميارا به النور في الناس حق يمببن هو كو الله يدي يرلي هو كو الله فعلا دون كما مثله هو أتاهم مثل مون في الظلمات كندر نيبه كيفير ليس ونال بخارج منها يالتو ندر مجه كو بي فوتata misangal ko bappa Hamza e Aba Jahal gissa on no juuti dum kadi on nodday ka numéro téléphone ji dimi jonni nane kadalika ko ni zuyyina cudirana lil kafirin wonande heferaɓɓen ma kanu konko ɓe lati yamaluna ɓe golla wa kadalika ko ni ja'alna min waɗiri fi kulli qaryatin e kala saare akabira mawɓe mujrimiha bomɓe saare nden bomɓe ka saare ɗon mawɓe bomɓe hara kadi ko accanaɓe liyamkuru fiyoɓe fewju fiya e saare nden pewjoje ɗe Allah yiɗa yarlaki Allah accaɓe ɗon sa wattali sikka Allah ronko ɓe woni ma wawataɓe ma susataɓe tawa wona wama yamkuruna ko ɓe woni fewjude kon ɓe ala fewjande illa bi anfusihim sowona hoore maɓɓe wama shuruna ko woni tumɓe sowa andude woni wa idha ja'atum saribe ayatun mande qalu ɓenna he lan nu'mina menen min gomɗinta hatta nu'ta ha men jonne men okke mithla ma utiya sifa ko okka ko rusulullahi ne laaɓe Allah ɓen Allah wi allahu ko Allah alamu ɓuri andude haythu yaj'alu nokkuka o waɗata ɗo risalata wonelal makko ngal wona kamɓe andi sayusibu alladhina koni tun aray heɓa ɓe ajuramu bomɓe sagarun wirtere hoyende indallahi ka Allah